ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to cali woda bere bowa kanela jamweli soringo ko on waktu yoni hato a jara Mauritanie ene jiya e kabruji mena yogay jayndeli garti ko fate bange dan leɗe ndewani lawola ko laana yiita ene hayti to maje kaaɗe ɗe kavera kene wona temedere e capanɗe joyo neɗɗo ne gonno e nder makka to leydi Mauritanie sifande hestitinama hakkunde laamu leydi Mauritanie kame Chine ɗum no waɗi ko ñalawma hanki o tonto noksoɗa to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali subaka hande o waɗi jenaysa gonnoɗo hoorejo leydi Mali woni Amadou Toumani Touré to leydi Guinée Conakry caggal nde Sarif Ibrahima Ba Diaga walla Ibrahima Sarif Ba Diaga gonnoɗo numéro ɗimmo wonande selludilen jello tato woɗɗe mbasi Mali jamu men gadiɗo to kaso to leydi Côte d'Ivoire Amnesty International e rima laamu leydi Côte d'Ivoire nde accita ko ɓuri yawde e yaccade Pascal Afingue Sana wonande lundiyanke nangade to Ethiopie Obasanjo gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria nane lawola faade toon to Ethiopie gam dogde koyɗe jama nde jam duumiɗo artata e nder leydi Ethiopie musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Patake jam gondaɗo Huleymata Mamadou Gayela to cali ko jom surmuma duttiɗo Hammadi Mamadou Punayela to cali ko mawnuma duttiɗo Haruna Mamadou Punayela to cali ko miñuma duttiɗo Adama Mamadou Gayela to a jara ko keynuma duttiɗo Hammadi Hajirata to Côte d'Ivoire ko miñum duttiɗo muñum duttiɗo Yero Mamadou Punayela to cali ko miñuma duttiɗo Mamadou Samba So to Côte d'Ivoire ko ɓiyuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal calinaɓe bownaɓe ha fenma kanela jam weli sori gonaɓe a jaram Mauritanie Mali Sénégal dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo ɗumen jaltugola aduna joom galle mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue keyniɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue taw ko biyeteɗo Samba Mamadou Punayela So yalti aduna altina hanki o tonto cali yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegoma o wira ñalawma hanki altina tonto cali weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugola ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo yurmottomo yafomo nannamol janno kanko e dendagal maɓe julɓe kala yettindo hen battaki o ko ɓiyi ko biyeteɗo Mamadou Samba So taweteɗo to leydi Côte d'Ivoire. battake tintinde e siftinde ummorade e galle talɓe tawateɓe Dakar. Galle talɓe ɓe Dakar e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawka juma Oumariyen ka Dakar eɓe jogui belema mo ala to haaɗi habrude dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti fuutankoɓe eɓe udditi école aji garduɗe jaaduɗe jamanu ɗe hinde Darou Madane de l'excellence Bonno. Darou Madane de l'excellence Bonnour ko école aji bilingue woni to arabe e français fo jangete ko école aji kadi jaaduɗe internat fandare école aji ɗi noon ko jaɓɓade sukaɓe yaroɓe duuɓi tati ha fay duuɓi joyyi fay duuɓi sappo e ɗiɗi tawa kadi fandare mabɓe arwinide ko nder duuɓi tati tawa dendagal janggowo e majji sa yiiɗi gona debbo gona gorko tawa arine ɓurana ha no hannirtini. Darou Madane Bonnour ko école aji jaaduɗi kadi e di sunnanaɗo men sallallahu alayhi wa sallam sabu worɓe ko banggue janggata rewɓe kadi ko banggue janggata. Darou Madane de l'excellence Bonnour école aji sukaɓe rewɓe ɗi ine tawe tigui to wiyete villa 1778 liberté 3 Dakar. so tawi ko Darou Bonnour sukaɓe worɓe ɓen tawate tigui koto nokku to wiyete cité Sonatel a numéro 18 Ouest Foire
dar moderne de l'excellence Bounnouro eɓe kaɓra dendagal bandiraɓe wonde koññande capantati nduɗo lewru gonɗen lewru novembre ɓen dattinta ko fati bindirgol ɓen sukaɓe yimɓe winditade ɗin école aji dar moderne de l'excellence Bounnouro kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla 78 149 44 31 walla kadi mbaɗa 77 912 27 15 dar moderne de l'excellence Bounnouro mbaɗen dando faade mabɓe ayo mi dañi bela mi hillana bela ayo mi joftay bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso gonnoɗo jillu muɗum toon to Bamako lamorgo leydi Mali ene tawi oɗo saaha mo gonen e lawol faadude toon to Kidira ɗon ɗo woni pharmacie makko kala taweteɗo e nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to Kidira juma mawɗo mo Kidira ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso kala ko cohluɗa e leɗɗe ma heɓ cefroɗa cella so tawi ari ha to Barkewi wuuro galle ceerno Sari Boubacar Haydara ma tawɗon sohna Aminata Amadou Sow kon woni kalfinaɗo pharmacie docteur Djibiso so tawi a ari ha région de Matam aɗa yi wuuro Matam natirde wuuro Sogi ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso nottotoma ɗon ko biteɗo Makka Bana kono ne kadi Dakar Kermassar lawol faade Mbon are Tampa sa ari ha ɗon ma tawɗon ceerno Baba Dia kam nottotoma docteur Djibiso ene welti ngam oɗo sa habrude dendagal bandiraɓe Mauritaninaɓe jaɓɓoɗe mo ɓoyata ma on jimo toon to kay haydi ha toon to Magama kala ngam andinde on docteur Djibiso oɗo sa mo gonende jogui siroji so tawi neɗɗo wawa fasnude leɗɗe walla yarde leɗɗe ma yar siro kala ko woni tooke ɓanduma sammita ha laaɓa siftinde on docteur Djibiso ko safriyanke gana yoga ñabbuji cuuɗiɗi so tawi a noddi a jokkodirema ko kala rafi mo joguiɗa so tawi a haalnimo so tawi wonko wawi hen ma o yon wawi hen so tawi o wawa hen ma o tindine ɗo poɗɗa yaade sa yiiɗi jokkodire docteur Djibiso mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 77 341 96 51 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 siftinɗon docteur Djibiso ene safra kala ñaw sa jokkodirema ko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawɓare sappo e jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to kaɓiri to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba gorko mo Lukseyba gorgola kabruji men e ɗemgal Pulaar no wiiri yoga e jayndeli laana taw kadi ganduɗa ko haytuka yiitaka toon to maaje kaɗe ɗe Cap-Vert kene wonno hen kene wona temedere e capanɗe joyo taw kadi ko yinnoɓe yaade toon to Espagne hen ene wona capanɗe jeetato e nayo giwi ko toon to leydi Gambie ko ɓuuri en hewde iwi ko toon to leydi Gambie capanɗe jeegomo e jeegomo ɓen ko Sénégal naɓe taw kadi ganduɗa ene hen sukaɓe tato kono noon no holliri wonande jani nde ko capanɗe jeeɗiɗo mbawi faabede heddiɓe kala ala hen taw puɗɗiɗo yiitede ne waɗi hen noon gañiɓe ene tawe cuuɗi safar ɗum noon waɗi ko sanga 23h30 jamma hecci hanki o eɗen mbiya tan yimɓeɓe kalne mbawata ɗannade taw ko ɗan le dewɗe lawol ne mbawata rentade wiide ne weddo koyemen e maaje taw kadi ene jibinan ɗumen caɗele ma en garte ko fate banggue collective taw ko maire département mo Kaolack ɓenne kadi jooɗima ñalawma hanki o kamɓe kala ɓe jaari hoorejo leydi Sénégal tuma kay nde nanni jeese kese taw koye gouvernement oɗo hen keso o ɗum noon ɓe koliti aɓe jaati e ngoɗon miijo no feewi ɗum noon ko addude beldal kame kisala eɓe
besngoji leydi ndi kala ton to kungela gendarme be kungel pawi juuɗe mumena nayo tumaɓe taw kadi ganduɗa ko guyka taw ko tumaɓe bandiyagal mangal no fewi jogitiɓe armeji jeyɓe sababu jooɓi fittanu debbo jaranoɗo e duuɓi 50 taw ko jeeyannoɗo fugge jaay kono ne kadi tumedeɓe ɓe jani e taxi brousse goto giwnoɗo toon to Touba taw ko jeere lumode Touba ne fano toon to kungel dari ha to nokku biteɗo Kerdof ko ɗon tigui eɓe dañi fellude oɗon oto ɗum noon oɗo saha mo gondena kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe gam loskoji mbawa ɓeydede mabɓe ha joni ko toon to Touba keddoɗen ma en kaali cummus ngu wangu jamma hanki o sanga 2 heures jamma ɗum noon waɗi koye jeere okasa taw kadi ganduɗa ko jeere mawde nde Touba ko nden suumi wonande jamma hanki sanga 2 heures yoga e kantiŋaji jaadi e cuurki caggal nde koninkoɓe faabu gari kono ne kadi won koninkoɓe faabu waɗɓe iwɓe toon to Diourbel yanti e finoɓe e wuuro ngo kala goto kala ɓeɓe bidonŋaji ndiyam ɓeɓe siwoji ndiyam gam wallude yimɓeɓe no sumiri ni beele kadi wawa ñippede kono haɗa ɗo gonɗen andaka taw holko jeeyi sababu nguɗana coomo ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en garte jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli woni Abdoulaye Diouf Sarr ɗum nan ko ñalawma hanke o tawtoredemo taw ganduɗa ko plateforme biyeteɗo test rapide baɗɗo toon to Institut Pasteur de Dakar toon tigui ɗum waɗa gam yurnitade yoga e ñabboji taw koɗi hinde tropical taw ganduɗa ko jeebaɗi ha ɓurti ha wonti ñabboji chronique ɗum noon oɗo saha mo gonɗen maɓe ƴeew feere kala holno watte ha test rapide wawa dañede kala gonduɗo e ñaw ko wayno coronavirus walla ñabboji goɗɗi kala beele ene wawa andede law ko ɓuuri yawde haade wontande jewum caɗele ko ɗum jeeyi sababu kanko jagorɗo wo dañi sudde tan konngoli makko gam hollirde so tawi tan woodi wonande vaccin biyeteɗo ko fate banggue haɓade coronavirus taw kadi ganduɗa ko vaccin keptinaɗo e nder windere nde kala Sénégal ne wawi dañde oɗon vaccin gam vaccinde ɓiɓe mum kono so tawi kam woni ko vaccin mo wona keptinaɗo e nder windere nde kala hay goto wawata jabde oɗon vaccin Augustin Senghor kam woni gardiɗo fédération football mo leydi Sénégal joƴƴini candidature mum ɗum noon ko yidde mo jeeyede e ɓen suɓeteɓe toon to CAF tambiɓe ko fate banggue foot koyngel ngel Afrique ɗum jeeyi sababu ngel ɗon ngel kawguel walla mbiyen tan wona ɗiɗon sumgoji mbaɗata ko ñande 12 lewru mars hitande ujunaje ɗe nogase goho toon to Rabat jayde hanki RFI arti no fewi caggal nde yañi no fewi namde ko fati e banggue Augustin Senghor to leydi Sénégal keɗora joni gila tan wo toɗɗa e gardidi conseil économique social woni Idriss Seck aɗa ɗo gonɗen jayde leydi Sénégal cuwa taw gasde e makko kala subaka lundiɓe ne jogui kaaƴe e ɓooɗe kala ne beddomo hewɓe ne ponda en dotta ene kollita oɗo saama goɗen Mimi Touré ɓurnoɗo ɓattade hoorejo leydi Sénégal ya taw jogorani tawtode Sonko kam e Barthélémy Dias ɗum noon ko jiyande tan ɓe ɓen jaydiyankoɓe pondata enen dotta ko ɗum woni ko jaydiri leydi Sénégal piniri hande subaka e nder leydi ndi kala to leydi Sénégal keɗora joni ma en garte oɗo hen borosa koɓe 150 ƴewdaɓe so tawi jogaki ñawo subaka hande ko joyo tawa ene jogui oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus hen goto ko tumanoɗo ene jokkodiri e ɓen joguinoɓe oɗon ñawa hen nayo noon ko raɓaɓe anda ka raɓɓi ɗumen yimɓe nayo keeɓi celal men hen tata koma ballite e fofando ene tawe e cuuɗi safara o saaha mo gonɗena maître Abdoulaye Wade kame Abdou Diouf hanki RFI caggal nde dañi caɗele ko fate banggue kaɓirɗe mumen caggal nde masiŋaji mabɓe kukkiti yoga e nate kolliri wonande ɓen jalti aduna ko ɗum jeeyi sababu hanki Wade yalti e deƴƴere muɗum gam hollirde oɗo saaha mo gonen kala mo ene ɓennina ko fate banggue yoga image walla yoga e camruji yo accu kam ha heɓen ko laaɓi kona ɗum ko noon jayde leydi France RFI ñakima yafuya Mansour Mbaye eɗen gandi kañumne ko neɗɗo keptinaɗo e leydi ndi oɗo sahani duwono wadde nde juutata balɗe no fewi sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie teskama oɗo saaha mo gonɗen ñaw biteɗo coronavirus koko ɓeydi ƴellitade e nder leydi ndi ɗum noon ko hanki tuma yadiɓe jagorɗo kalfinade cellal ɓali nde kolliti ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo hen boros koɓe 100 ɓen ƴeewa 100 e nder ɓen 100 tawani jogui ñaw coronavirus koɓe 27 ɓen tawani gondi hen ɓen 27 Nouadhibou ko goto Al-Sabah walla mbiyen Sabaha ko goto Tafrakh Zeyne ko 17 Darou Al Naima ko goto Tayyerete ko tato Arfat ko
tato riyat ko goto ko ɓeɗo hen ndeni goni nogas en jeeɗiɗo taw ganda kamɓe kala koɓe raɓaɓe taw ɓe ganda ka rabɓe ɓe e nder leydi Mauritanie ɗum noon ɗo sahamo gonen teskama ñawone ɓeydo rabde e nder leydi ndi kono kadi kanko jaagoɗo o holliti sappo e ɗiɗo keeɓi cellal mumen ɗum noon ko kikiɗe hanke o to leydi Mauritanie kedora joni ma en kaale sifande hesɗitinande siftinde on sifande guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo woni 2010 ko fate banggue leydi Sine awde e maje kadde leydi Mauritanie ɗum noon ɓe nandiri ko kala duuɓi joyya aɓe kesɗitina nde ɗon sifande nde sifande noon hanki hesɗitinama taw kadi hesɗitinama ko toon to Nouakchott taw sifande nde ko awo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi e nder leydi Mauritanie Jillu Mouhammed wulde Cheikh Al Ghazouani toon to Gorgola dañi huccondirde toon e gueɗe kewɗe no fewi a ganda jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue pétrole woni kuɓɓam biteɗo Abdallah Salam wulde Mouhamed Salema o holliti catal ngal ɓe inniri Afuta ala Sharqi oɗo saaha ɓe guitti kene fota wonde 1.7 million ko preje dollar taw yaltata koye banque islamique ɗum noon ko yidde wadde kene fota wonde kuɓam 33 wuuro taweteɗe e nder nokkuji leydi Mauritanie beele kadi ɓen mbawa hebde kuɓam no fewi ko wona ɗum ko noon maire wuuro Pout hanki caggal nde hoorejo leydi ndi yilli toon gam yuɓɓinde ko fate banggue duttugol sukaɓe e nder cuuɗi janguirɗi si Adama ko maire wuuro ngo erima wonande hoorejo leydi ndi oɗo saaha nde diwan mabɓe o wonata diwan faggudu ko fate banggue ndema kam e awa ha tente e barrage taweteɗo fummi guileti nde wawata wallede ɓe beele kadi ɓe mbawa hebde gurdam mabɓe ha timma caɗele teskade e nder diwan mabɓe o no fewi e Sahara ko jayde wi tan ɓe kolliti yimɓe tato ɓiɓɓe Mauritanaɓe wonnoɓe auto mumen wonnoɓe hakkude nokku biteɗo Adele Bagro kamɓe nokku bireɗo banque nokku bireɗo Bassigno kamɓe noon koye kerol hakkude leydi Mauritanie kamɓe leydi Mali ko toon ɓe majji ken won joni balɗe jonɗe no fewi haɗa ɗo gonnen ɓe jiitaka taw ɗum waɗi koreji mabɓe gultima laamu ngu nde wawata walludeɓe beele ɓe jiile oɗo saaha mo gonɗena Nouakchott ma jabbo conférence économique ɗum noon waɗata ko lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon ko fédération nationale global arabe ko fate banggue faggudu pétrole e gueɗe goɗɗe kala e ɗum noon koye sifodiral e nandiral gorko kalfinaɗo ko fate banggue worɓe joomen ngaloji e yarlittoɓe arawɓe liggade leyɗele woni Mouhammed Jeini El Abidine wo dañño tigui jokkodirde koye secrétaire général woni kolaɗo kuuɓala fedde wiitede global arabe taw ko biteɗo Mohamed Mahmoud Sabah on holliti Mauritanie ne foti wawde yuɓɓinde ɗum caggal Mauritanie ene jogui cifande ko fate banggue awa kam e pétrole e gaz kala no waɗata ko hitande fande so jomiraɗo hoddiri to leydi Mauritanie kedora joni hoorejo leydi Mauritanie subaka hande talata windi ɓattake mo télégramme fade e roi Mohammed VI woni leydi Maroc ngam on wiide ɗuma amin jaadi e Maroc tene kadi min ɓeydi sembeji amen jokkodiral hakkude laamu leydi Mauritanie kam e Maroc ɗum noon jeeyi sababu ko Maroc ene mawnina manditare muɗuma to Maroc roi Mohammed VI hanki jokkodiri e téléphone wonande kolaɗo kuuɓal gardiɗo fedde windere nde kala ɓe jewtidi ko fate banggue caɗele gonnoɗe toon to kerol hakkude leydi Maroc kam e Mauritanie nokku biɗoɗe guergare ɗon ɗo polisario en pawno koyɗe mumen o holliti Maroc ala ko yiɗi haydara so wona yo lawol ngol uddita arani firtude sifande nandirala ko fate banggue jeyli kuɓɓannoji e kala saaha hakkude Maroc e Sahara yo darto ɗum noon ɓe addani ɓe oɗon fannu addiɓe tan ko lawol yo uddite beele kadi hakkude leydi Mauritanie e Maroc wawa yandirde no ɓe jiɗirini hen sengi wi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali gila o yalti aduna Amadou Toumani Touré awɗo saaha mo goni ɓiɓɓe malinaɓe kam e julɓe kala dartaki woydemo kanko ɗo henno persida kettinoɗo e leydi Mali perɗo laabi udditi demuɗe addi jaam e ɓerɗe ɓiɓɓe malinaɓe kala koye ngan sanga malinaɓe hewɓe ɗanniyankoɓe gandi ko woni artude e leydi mumen e wiide yoga e jayndeli Mali acti ko ɗum jeeyi sababu gila o yalti aduna gila tan sappo nduɗo hen lewru haɗa ɗum gonɗena kala ñalawma garɗo omo duwane e nder leydi ndi way tan kono ñalawma hande o
o yalti adun ɗum jeyi sababu laamu ngu felliti hande waɗandemo jenay se timmuɗo no feewi ngam darade e yeeso goski makko ene huura araraya mo gendi leydi Mali taw ene waɗi guuɗalɗi liite ene liitanamo liite koninke mayiɗo ɗum jeyi sababu subaka hande o sanga 9h30 ko nden hoorejo jaagoɗo woni Mouhtar Wana ari ton to nokku o kono ne kadi cukko hoorejo leydi ndi woyi Assimi Goïta ari ton ko 9h50 9h55 ko nden hoorejo leydi ndi Bandaw ari ton e tawtorede khalifaɓe diine aada e dawrugol kala ngam duwanade oɗo hen gorko cemboli noɗo e nder leydi ndi so tawi tan woni oɗon finirayi gasi ha laaɓi maɓe dokkir ɓandu makko woni tan goskiki wonande koreji makko kanko Amadou Toumani Touré ha joni koye leydi Mali keddoɗen ma en garte sifande hanki Alger jammo ñalawma hanki o jonde wattude 41 jonde ngam dogde koyɗe jama hakkunde pelle joguitiɗe armeji hakkunde mum e laamu leydi ndi ɗo wanno ɗum ko Algérie ɗiɗo hen duuɓi kala Algérie hanki jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo Algérie biteɗo Sabir Boukaddama hanki ɓe kolliti Algérie duusi leydi Mali ha yettima ɗo kañum yatiri caggal yaltina laaɓi hankkadi ɓiɓɓe malinaɓe yo tambo ha tenti laamu joni ngu yoɓe tambo jaam e kisal pelle ɗe mbawa tigui jokkodirde beele leydi ndi ene yalta e caɗele baafulaɓe sumi toon kene wona 3 hectares taw ko guesa ba noon koba remano bassoña gawri ndi ene nder guesa he suwa taw ɓoftede ko ɗon tan cum duppiti sumi ɗum ha laaɓi kono aɗo ɗo gonen andaka holko jeeyi sababu oɗona cuma ɗum jeeyi sababu noon joom gueso oɗo sa addi kayto laamu contre x taw o holliti ɗum ko sabotage waɗa wona tan jeeygue duppiti ko won garɗo sumi ɗum ɗeɗo henna gueɗe cofɗe no feewi sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry caggal nde Ibrahima Sarif Ba gonnoɗo numéro ɗimmo Selludelen Diallo jagga Dumba e nder cuuɗi dumbirɗi ñalawma hanki o kene wona ɗeɗo balɗe kala oɗo hen yaadiɓe IFDG yaadiɓe Selludelen Diallo biyeteɗo Ousmana Gawlal Diallo ene wonde Etienne Soro Pogui ene wonde Sellu Balde e Abdoullahi Ba ɓeɗo hen kala oɗo saaha ene tawetno e juuɗe DPG woni dadiɓe leydi ndi mbaali hanki jamumen gadiɗo to kaso ɗum noon andaka taw holko saabi ɓe nanguira alɗo en biyeteɗo Alpha Condé hoorejo leydi ndi o holliti omo weeɗi jungo makko faade lundiɓe kamɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe golla kono yoɓe gandu kam kala mo luwa yani wona kanko jaggi ɗum o soki ɗum ala ko laawol jaggi ɗum o soki ɗum hay kanko hoore makko so tawi o waɗi kene sokimo o soki ɗum wona konguɗam ko konguɗi makko kanko ɗo hen biteɗo Alpha Condé Erdogan ko hoorejo leydi Turki hanki windi ɓatake faade walla mbiyen ñande asende kikiɗe windi ɓatake faade Alpha Condé ngam waddemo félicitation wonande ɗen sumgoji ɗi o gañi toon to leydi Guinée e wiide jayde leydi Guinée to Côte d'Ivoire Amnesty International ko fedde darnide haqqe innamade ɓe kolliti ko ɓuuri yawde yo laamu ngu accit biteɗo Pascal Affingesan ɗo wannoɗo landalora bagbo nangaɗo ne Dumba oɗo saha mo gonɗen nde wata citede ko ɓuuri yawde yacce kono hanki Côte d'Ivoire Wuli Diaw yoga e nokkuji ha tenti legal biyetegala yippogo sukaɓe yonɓe jippima e boli duppi ponoje ten kadi ɓe jii haɓe jiiɗi duppude station essence goto hawre police ari Wuli Diaw waɗi gañiɓe kono kam waɗani hen mayɓe kono haɗani ɗon tan bois fele ha fayma nokku biyeteɗo juin la ɗiɗo nokkuji kala hanki Wuli Diaw caggal nde sukaɓe hewɓe jippi e boli gam duppude ponoje e yidde duppude yoga e nokkuji waɗi noon gazuji mawɗi no fewi ko wayno lacrymogène aji kewɗi beddama toona koyɗe jama toon to Éthiopie oɗo hen biteɗo Oban Sadio gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria gonɗo e lawol e wiide la libre africain jayde wiite noon ɓe kolliti o woni koye lawol faade toon to Éthiopie dogde koyɗe jaam hakkude laamugo Addis Abeba kame toon to région mo Tigéré taw jeeyi sababu ko pelɓodiral gongal toon ngal kono ɗo saamu gonen laamu leydi Éthiopie holliti tinani nelɗomo kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria kono ne kadi union africaine holne ɗomo ne gasa taw kolloni kono ɓe kolliti ɓe kaldaka ɓe tini tan ko wonande hoorejo leydi Uganda woni Museveni ko on fonno dogde koyɗe jaam ara toon ko hay wonde kala oɗo saha kam
ton to nder leydi to wona hunde denje no feewi to leydi Éthiopie wona hunde denje no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam ñalawma janggo ko musidɗo meɗen Ali Abouba